bo ayiti la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam kango dal maro sikaro non kon lacir dembude dal ay mebbo dal wala ko potil mantula tan ngara tan kippira gol fo yo memen ko dum sikar non wadi d'accord ba min haalam heewani kadi o memma ko do ganda hoore ma don ko min tan foti memde don wallahi o wad o yoma wadma ko ganda hoore ma ko min tan foti wadde ma dum fara won o yino ho yettimama do yettimalo min nene mami andin mo wona bandi wona say wona ko salte ko furta ko bandi mami andi mudum barke rasulullah wona gaja mama andum kadi wuri ngo fo ma andu abkas woni koy wiide no wona bandi ni jangade kadi digginani taw la ilaha illallah muhammadur rasulullah parce que allahu akbar ho parce que pourquoi mbede jaggumi mudum ndik abkas ni jam fobi ni mo wori amen de min gantan halde joni oto bon galle bonde mbede yaha galle makko so tawi kay mi tawi mo ton ko Touy barke ne wona gaajal so e bedde min kawri ko Touy gonga mate so juma ko Touy so jama ko Touy so tawi ko pale ko Touy so tufnde ko Touy kasi mi wondiri ala kay mi ñamtata wondoro blandi dum rebe mara din ko ni kala dalta do gallo ko ni nangu hoore ma ala foku ni tinira ha ti non tinu koyde ma da hade tiide oro bure oto wawe tinu koyde ma ha tiide kadi dum wan la ilaha illallah to gorko ma woni Seydi Thiam ana selli hande ana di yomi koy mbimi ko to gorko ma woni so modo o mbiya modo so ana do mbiya wala galle ma on gelde no ma ara bandirabe julbi nanata to jam galle ma woni o modo wala wala do très bien non mbiyatami e wala do a wala do d'accord so ari mbiyama mino mi arin do ana arin do eyyi mbiyama min wi an wi yo ya bitikaji to o sooda percal danejo tal o waɗa e poos makko kasanke makko subhanallah ko ɗum woni ko woni subhanallah hen subhanallah pour holɗum bari ɗum ɗo wona tohara woni ɗo hen hol tohor yan ko ɗum woni an nana ko kalantumami ko jaɓa ko kalantumami ko so ari yo sood percal danejo tal o fiya e poos makko kasanke makko iko addi bone mbiyama kalɗo men mbawi hawrude ko Touy somi tawnomo ɗo e galle makko ko Touy yoni somin kawri koye jeere ko Touy so garage ko Touy so tufde ko Touy so pale ko Touy so gese ko Touy yonani so garage ko Touy yonata pourquoi ne yona an ko woni an ko lawma layno gorko ma ko bandi ko say ko salte ko neɗɗo bolle puyɗi ko neɗɗo huya haya ittata e ɓuɓi wattata e nayi bolle puyɗi par ce que min cikkannomi ko seydam ko guiɗam ko minen ndendi fof minen mbaddata fof ndeketo mi ko kanko ko bandi ko bordel ko say woppata ko haami tawa mi liggoyo kanko ara e galle he o ñalla toon so tawi ɗon hammadi yo muɗuminen ɗum so tawi ɗon ma ndiɗuno kadi yo mottin ɗum noon par ce que mino sikkata mataw min rewɓe ɓe ndesmi hen e ko rewɓe tan mana ndiɗuno ko huya haya en tan ko lacciri dambude ani mebbo ambudu bonde abu awawa wawi yo koyɗe lebbilmi an ɓuuri bonde aɗa waɗi yesso no jappa o gentade an ɓuuri bonde ñallande jaɓi mbeɗa mbaɗa ka kangal an min wimo ɗo sa naari ɗo natɗa koye goski ma woto wat natɗa koye kasenke ma oro foole de natɗa koye kasenke ma oro foole de pour min tewoy ko min ma guilel no muyno haydara bolle puyɗe abu ɓe hande jiiɗa kamɓe teyi minen tawi kamɓe teyi ina safi min welimi oro foole de haɗi haɗa ƴetta ɓe aɗa yiilore ɓe bandi jagal yiiɗore ɓe cay sagal an ɓe ko bandiji an ɓuuri bonde haymo yiɗi ɗum an ɓuuri bonde an ɓuuri bonde an hen ɗo ala ɗum ɗo aɗa yetta wala yetta o yetta o yetta komi karate ka ceinture noir komi kaji ka komi tugaji komi ngallo ka mbimi wona joni mi warma wona kinkok joni mi warma kanko fa jullaji ka ko jullaji reero hoore ma abu nango wawa nango hatiɗe abu haydara abu nango hatiɗe haydara wawa haydara jullaji abu nango ta jullaji abu nango hatiɗe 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 ala koy haydara wawa ego warimo ko jullaji ka accu waram accu accu ko labi